Allah. Gördüm min İbrahim'in sabahı Hüseyin'i gördüm. Min Allah'cı Mahmud'u mu kovan. Miden gördüm, famin gevsine cahbe mi lamda ama ko. Pamam mi ko andu mi ko. Kuvun golle amfa yimi fu fami kodu. Nenu golle omi ufutimadu miyari dum e bandiji. Amin Kanada. Ito odu ya bandi kanaga min baba miden joodi kanaga nokku be be kaalis kewdo min baba odo bandi gambari sep sala bura min Mahmud Umar min joodani joodi bandu makko kanyo koala ali guro baraye mi dindi batani ci kawki fi defi maadi e bandiji amen yogaaji jawoji fa libi raga ngaji di ana joni joni inshallah mi lamda ma gambari Thank you.
sa e leydi ndi ana lamɗo kulle kiiɗɗe. Kulle kiiɗɗe kañƴi e ngoni taariki aduna. No kuyete burkina hande ɗo hokki bara galleji maraɗi kaaɗi jannduma yarata e wangade kaaba kaaɓe kerani wotɓede joogui Thank you.
gilla ganna amma di saunan maula ka ne dau Thank you.
mbo sedi sara yelo mon barke kwaj bagin jari jukur bara nduki jukur ba mu bara en kudi gaaji kan yi banu bi bo be leedi fu taw
ñaaɗaare saaɓaama jogoo ñamaali ko yeewi so haala bonii batte jawdi mi yawru min bara mi narraali goɗɗo haa miidi amma ɗum yero edi gullee daadi ñaara jamadi gullee daadi ñaara o banndi amen gambari mumen goɗɗi nokku ɗo wiyetee kanaga 90 elle hitaani nde min alhaji umaru foofana miɗen jooɗi nokkuuji climaticien ŋaaji ana puufa men fulɓe e jaamɓe e tuubakooɓe fof ana jooɗi yaasa am min bara koɗoowo o jooni banndi o miɗen anndii nabbe ɗum libi e faransi fof ɓe mbimi watta heen ñannge jaamɓe am oyɓe sambari en kaɓata e janngude titiri mum babaru baya samba guuro brahima deniba tan samba guuro e fii guuro ilu guuro ilu guuro samba Ali Kouro Barayma.